tamman ɗan ko najisun, ko soɓuɗan, wa huwa alladhi khalatathu najasa, ko ɗan ɗan ko soɓi jilli e mum, fa ghayyarat ahada awsafi, ɗum sansi gootum e sifaaji ɗin tati, maanaa urgol ngol e mbaadi ndin e dakamme ɗen. Dambugal ɗimmal ngal ko babul aniya, ko damal fii miranji ɗin. Wa fihi, no e ngal damal ɗo, khamsatu dawabit, dabit jowi. Al awwal, arano on, yubahu, no dangi, istimalu, gollitirgol, kullil aniya. Miranji ɗin fof no dagi gollitirgol, illa dhahaba wal fiddata, si wonaa kaŋŋe e kaalis. Babu ɗimmo on, aniyatul kuffari, miranji heeferɓe ɓen, tahiratun, hiɗi laaɓi, ma lam yu'lam annahum, fanna mannaaɓe anndaali wonde ɓe gollitirayɗi, yastakhdimunaha fi najasa, e ko soɓi, wano beere ma giray ngi ma ko nantata e mum. Dabit tammo on, izamul mayta, ƴi'e ko maayi, wa qurunuha, e galaaɗi mum, wa zufruha, e kormo mum, wa hafiruha, e kolce muɗum, wa sha'ruha, leeɓi mum, wa suufuha, kañum e leeɓi, leeɓi ɗin ɗon ko façon ɗiɗi, wa rishuha, e leeɓi ɗum ɗo ko ko yowniri e ko wiirata kon. Tahirun, ɗum ɗo fof no laaɓi. Jami'u juludil maytat, denndaangal guri ko maayi kon jiibi, tatuhuru, laaɓiray, biddibaghi, hoppugol, illa al kalba wal khinzira, si wonaa bare e giray ngi. Dabit jowaɓo on, yusannu, no sunninaa, taghtiyatul aniya, suddugol miranji ɗin, wa ika'ul asqiya, e haɓɓugol julufeeji ɗin, ƴoogirɗi ɗin, wa ighlaqul abwab, e fermugol dame ɗen, wa dhikru ismillahi alayha, e jantagol innde Alla e hoore majji, ka ombugol, ka hippugol, ka haɓɓugol, inda nawmi, saanga ɗaanagol. Dambugal tammal ngal, babu qada'il haja, ko damal huntugol haaju. Wa fihi thalathu dawabit, ɗon dabitji tati no ɗon. Arano on, ma yahrumu, ko harmi kon ka huntugol haaju, sittatun, ko jeego. Istiqbalul qiblati, ko fewtugol qibla, wastidbaruha, e huccugol qibla on, bila ha'ilin, hara heedo ala, wano maadi ma ko nantata ma hoggo. Ɗiɗi, fi qari'ati tariq, huntugol haaju ka tumbo ɗatal, wa dhilli, e ka ɗowdi ka fowtete, wa mawaridin nasi, e ƴoogirde yimɓe ɓen. Tati on, huntugol haaju fi wastil quburi, ka tumbo qaburuuji, ka hakkunde qaburuuji. Nayi on, fil ma'i rakidi, ka ndiyan dewɗan. Jowi on, fil masjidi, ka juulirde. Jeego on, al istinja'u bi rawthin, fittorgol e jaañe, aw azmin, ma ƴi'al, aw ta'amin, ma ñaamete. Dabit ɗimmo on, ma yukrahu, ko ko añaa kon ka huntugol haaju, arba'atun, ko piiji nayi. Al kalamu, ko yewtugol, fi athna'i qada'iha, saanga huntugol haaju on. Ɗiɗi, al bawlu fi mahabbir rih, bawlugol ka hendu ndu wifirta ɗon. Tati, istihhabu ma fihi dhikrullah, yaadugol e ko innde Allah woni e mum. Nayi on, al istinja'u bil yamin, laɓɓinorgol nano ngon. Maana istinja ka lasli ko saƴƴagol. Kono si tawi ko konngol ngol ɗo tun gollitira, fittagol e saƴƴagol fof naatoray ɗo. Maana gollitirgol ngol hayre wiyete istijmar, gollitirgol ndiyan ɗa wiyete istinja. Al aslu, yani talabu naja, wan naja, yani ko tahara, ko laɓɓinorgol. Dabit tammo on, ma yustahabbu, ko ko yiɗa kon ka huntugol haaju. Thalathatun, ko tati. Al basmalatu wal isti'adhatu qabla dukhul. Ko wi'ugol bismillah, e wi'ugol Allahumma inni a'udhu bika min al khubuthi wal khaba'ith, saanga naatugol. Ɗiɗi on, taqdimu rijli, ko ardingol koyngal, al yusra, nanal ngal, fi dukhuli, ka naatugol, wal yumna, ardina nanal ngal, fil khuruji, ka yaltugol. Tati on, qawlu, ko wi'ugol, ghufranak, saanga on tigi yalti. Idan ko ɗum ɗo woni ko fiini ɗen kon taho e deftere nde. Maana ɗo ko waña rewtagol ɓay hari en wayri deftere nde. Idan hannde ƴetten dambugal nayaɓal ngal, insha Allahu taala. Wa fiihi, no e ngal dambugal nayaɓal ɗo, ngalle ko baabu siwaaki, dambugal fii gosagol, wa khisalil fitra, e jikkuuji tagudi. Maana ko faanda e muɗum ko piiji sunnaaji waɗugol ɗi tawata ka tagudi ɗi woodi. Sunna ari yamiri ittugol ɗi. Woodaaɗi ka tagudi, on tigi dagidete e mum, kono ka sunna o itta ɗi. Wa fiihi daabitaani, daabitji ɗiɗi no ɗo. Addaabitul awwal, tongande aranere nden, ma haɓɓande aranere nden, ma ɗum wi'en honno lowre aranere nden. Awqaatu ta'akkudi istihbaabi siwaaki sitta. Waqtuuji tentugol yiɗeede gosagol ngol ko jeego. Awqaatu, waqtuuji ta'akkudi tentugol istihbaabi yiɗeede assiwaaki gosordu ndun ma gosagol ngol sittatun ko jeego. Maana si wi'aama assiwaak no mari maanaaji ɗiɗi. Ko gosortee kon tigi no wi'ee siwaak. Maa golle ɗen no wi'ee siwaak. Maanaa assiwaaku no wi'ee gosagol, assiwaaku no wi'ee gosordu. Ka haala Arabu, ɗin ɗon ɗiɗi non, konngol ngol ko gootol. Go'o, indal wudu, saanga salligagol. No tenti gosagol, saanga salligotoɗaa o, hara a gosoto. Ɗiɗi, inda sola, saanga juulugol. Ko sunna non hay ka ɗo ni goy mo haanuɗen heɓɓitaade kisan. Maanaa si wonii julde nden nde darnanaama, ɗon e a habbirde no tawaa e sunna ya goso. Gosor kun kun no haani wonde ka jiifa ɗo. Si wonii darnaama, ɗon e a habbirde habbiraango harminirgo ngon gosoɗaa. Ɗon no tenti, sunna on ɗon no tenti. Idan sunna tentuɗo on, en buy e, eɗe welsindi e makko. No haani ka ɗaɓɓiten mo. Ɗo e yontere hannde hara mo bee heɓi gosorku watta kun ɗo. Ko yela wi'uɗen, ko sunna. Si en wi'i ko sunna, hara ko en gollitir ka. Hara si darnaama, ko en ƴettu kun gollitire, si habbire. Saanga salligagol, si hiɗa jogii kun, a gollitiray. Kono bee kun wona ka jiifa si waawaa gollitirde sunna on. Ko ɗum waɗi so ndaarii ka ɗi woni ɗo, a taway ɗon on ko nokkeeli go'o tun tawata newanto ma si tawii naa gosordu leggal ngal wonɗaa e gollitirde. Tati, indal intibah minan nawmi, so a finii ka ɗoyngol. Ɗum ɗo, hara hiɗa ka suudu ma, hiɗa waawi gollitirde gosordu e paat, ella alaa e muɗum. Inda tilawatil Qur'an, saanga kala janngata Alqur'an. Idan ɗo kadi bee gosol kun kun wona ɗo ka. Ko fii wonde a hatojini e janngol Qur'an, hara naa ka suudu wonɗa, hara ka juulirde wonɗa, ma nokku goo ɗon kadi, so a jogaaki gosordu ndun, haray mettay fii. Jowi, inda dukhulil manzil, saanga naatugol ka suudu. Mono hootitude, hewtitude ka ɓeynguure mum. Maana l'islam ko pinal, ko laaɓal. Ko pinal, ko laaɓal. Jeego, inda taghayyuri raihatil fam. Si a so'ii wondema urngol hunduko kon sansi, no hatojini ka gosoɗa. Kono non mi sikki ɗi sunnaaji jowi dow ɗo, si ɗi no gollitireede, mi sikka tammo o, jeego aɓon ɗo aray ka. Si tawi woni saanga salligotoɗaa o, a gosoto. Saanga juulataa o, a gosoto. Saanga janngataa Qur'aan o, a gosoto. Saanga finuɗaa e ɗoyngol o, woni ko jemma ɗanorɗaa, woni ka ñalorma, a gosoto. Est-ce que hunduko kon urngol ngol sanse? Hein? Waɗata. Idan, o jeegaɓo ɗo heɓiima o, saanga welsindiɗaa e jowi arani ɗi. Yo Allah newinan en jogitagol sunna on. Dabit ɗimmo on, khisalul fitrati khamsun. Ɗin piiji jowi ɗi neɗɗo tagidete e muɗum, tawa sunna on no yamiri ittugol ɗi ko jowi. Alkhitanu ko sunningol. Ɗum ɗo no woni ka ka sonnaaɓe ɓen, woni ka ka worɓe ɓen. No fota tek wonugol ngol sunna e muɗum. Fii kala wowlete yaaje, ame, wowle, ƴawre, jolde, haa sari'aaji no ƴetteede, mo waɗi ɗum, o waɗete ni e ni, na problème. Kono noon ko sunna. Ka worɓe ɓen, ko sunna ka rewɓe ɓen. Ɗiɗi on, al istihdaadu, ko fembugol ley wuddu. Ɓe inna ɗum laɓordi ka pular. Maanaa leeɓi fuɗayɗi ɗin ka ley wuddu ko fembugol ɗin. Donc ɗum wiyetee istihdaad. Tati, natful ibit, ko ɓorugol ley ñalki. Si tawii ila ka aranun, ka fuɗɗagol fuɗugol leeɓi ɗin ka ley ñalki, o fuɗɗike hara ko ɓorugol newoto. Si a fuɗɗike fembude, ɓorugol ngol newotaako hannde kadi. Ko fii honɗum? Si a fembii, ɗi tiiɗay. Si ɗi tiiɗii, ɓorugol ngol muusay. Si wonaa ɗum, ka lasli, no weli ɓorde. Idan sunna on ka ley ñalki ko ɓorugol. Sunna on ka laɓordi ko fembugol. Sunna on ka sunsunkooji ko uytugol. Naa fembugol haa laaɓa, wonaa accitugol juuta, ko qas, ko mekkugol, ɗuytugol. Jowi on, taqlimul adafir, ko herñugol peɗaali ɗin, maanaa itta ɗi ka juuɗe e ka koyɗe. Ko ɗiɗo wiyetee khisalul fitra. O anndi ɗiɗo on tigi tagidete e mum, kono ka sunna ko yaa wattu yili e majji, ko ittetee kon itta, ko ɗuytetee kon ɗuyta. Dambugal jowaɓal ngal, baabul wudu'i, ko damal fii salligi. Wa fihi thalathu dawabit, lowe tati no ɗo. Addabitul awwal, lowre aranere nden, furudul wudu'i, ko farillaaji salligi ɗin, sittatun, ko ɗi jeego. Arano on, ghaslul wajhi, lootugol yeeso ngon. Wa minhu, no tawaa e lootugol yeeso ngon, almadmadatu, wuyɓagol, wal istinshaqu, e corkinagol. Ɗo non o mas'ala ɗo, be watta yili e makko moƴƴa. Ko fii honɗum? Ka wuyɓagol ɗo, ko ɓuri heewude kon e jamaa on alaa wuyɓaade. Ɓe maɗɗoto ɗa woni ɓe tutta. Si a wi'aama wuyɓo, ko honɗum wi'etee wuyɓagol? Anndi maɗɗo e wuyɓo no serti ka. Mo yari, en wi'ay o wuyɓike, kono no anndirtee mo wuyɓaade? En yi'ay kuupi ɗin no ƴuufa. Maanaa o duñiray ndiyan ɗan wondude e henndu wondu ndun ka reedu makko, o duñira ɗun ɗon ndiyan ɗan, ƴuufina kuupi ɗin ka senngo ñaamo. Fii huupuru ndun ka bakondiri ɗon e ɗakkudi ndin, haray no hiɓɓondiri. Ko si a waɗii henndu ndun a duñii, si ndiyan ɗan waawa hewtude ley ton. Si tawii ñaametee no ɓisinoo ton, maa kala tuundi ko woni ton, jillondira e ndiyan ɗan. Nde hiɗan arta, ɗan artida e mum. Nokkuure nden lutta no laaɓi. Idan o duñira ɗan ngoya senngo kadi. Wa'i non ɗan reway kadi hakkunde ñiiƴe ɗen e nder ko o woni duñude ɗan kon, ɗan waawa laɓɓinde yoga e ko ɓisii e ñiiƴe ɗen kon. Idan ɗun ɗoo ko ko ɗaɓɓaa. Madmada. So ndaari ko miimu e daad, miim e daad. Kala ka yiiɗon ka lugal arabiya, karfe ɗiɗi fillitaaɗe laabi ɗiɗi. Maanaa karfe ɗen ɗe jokkondira, ɗe fillitoo. Wano madmada. Anndi madmada. Zalzala. Tamtama. As'asa. Rafrafa. Kala ka yiirɗon ngol ɗoo konngol, haray ittiraab no e mum, memminande haray no ton. Zalzala ko dimbike ka. Hein? Rafrafa ko wiiwike. O anndi si goɗɗo no wiiwaade e dimborɗi misal, ko honno o watta? O yaaray nano, o arta, o yahay, o arta ka. Idan nden memminande ɗon, kala konngol lugal arabiya marngol ndi mbaadi ɗo, haray memminande no ton. Idan sa maɗɗike ndiyan ɗan, a tutti ɗan, madmad waɗaali. Jooni non ɗum ko farilla, o yiɗo ka farillaaji konta ka. Idan mo acci ɗum ɗon, hara salligi on boni. Mo acci farilla ka salligi, salligi on bonay. Idan, ko haani ko ya maɗɗo ndiyan ɗan, yeƴa ɗan ka nder hunduko taho, si tutta. Sorkinagol ngol, ko ya ƴettu ndiyan ɗan, waɗa ka kinal, pooɗira hendu ndun haa toowa. Waɗa junngo nano ngon, fiifoɗa ɗan, ɗan jippo. Idan, pooɗira ɗan ka junngo ñaamo, fiifora ɗan ka junngo nano. Buy non no aami. Ko junngo wooto ngon fayta ɓe watta fof, waɗani artira kadi fof, wonde tati, wonde wootere, wonde ñeɗande wootere nden ko ɗo watta, maana o pooɗa, o tutta, o pooɗa, o tutta laabi tati, hara ko ñeɗande wootere. Ɗum ɗo, haray a acci farilla e farillaaji salligiiɗi. Idan farilla farluɗo on lootugol yeeso ngon, ko ɗon wuyɓagol ngol e sorkinagol ngol tawa, ɓay ɗum ɗon ka ka yeeso woni. Mi faami ɗon. Ɗiɗi on, ghaslul yadayni ma'al mirfaqayni wa takhlilil asabi. Lootugol juuɗe ɗen wondude e coɓɓi ɗin. Maana na lootugol haa ka soɓɓundu. Ko woni hara soɓɓundu ndun no tawa e ko lootetee kon. Maana nde hiɗa loota no duwa feƴƴitude soɓɓundu ndun. Idan soɓɓundu ndun ko e ko lootetee kon tawa. Wondude e jagugol kolli ɗin. Faljere njande no waɗa ka salligagol. Ka fuɗɗagol si o sooɗike laabi tati, si aroyi lootugol juuɗe ɗen, o fuɗɗoo ɗo, o loota haa ɗo. Ila ɗo heɓi ɗo no wi'ee junngo, wi'ataake junngo. Ila ɗo naɓi ga no wi'ee junngo. Ila ɗo haa ka kolli no wi'ee junngo. Ila ka balawal haa ɗo no wi'ee junngo. Si kolli ɗin newre nden si tawaaka wi'ataake junngo. Ka, ko nguddo wi'etee. Maana ko huntere. Si tawii kolli ɗin tawaaka, ko kolli ɗin wi'i junngo, junngo. Ko ɗum waɗi ka sooɗagol haa ɗo wi'a junngo. Idan si wi'aama lootugol junngo ngon wondude e soɓɓundu ndun, maana a lootay. Fii a sooɗinoke, nden sooɗande nden hiɗa anndi ko sunna ka. Sooɗagol ngol ko sunna. Mais nde lootande ɗo ko farilla. Idan nde hiɗa loota, a lootoray kadi junngo ngo wondude e jagugol kolli ɗin, fii yo ndiyan ɗan hewtu ga. Ɗan ndiyan ɗon, kala ka ɗan memaali, haray farilla on o ŋakki. Wayi noon ka junngo nano. Idan lootugol juuɗe ɗen wondude e soɓɓundu junngo ngon, hara jagoray kadi kolli ɗin e nden lootande ɗon. O anndi ɗo, o artiri haqqille ɗen faade e wondema newre nden e kolli ɗin kadi lootete, hakkunde kolli ɗin loote e on farilla ɗon. Tati on, mashu ra'si, maskugol hoore nden, wa minhul udhunaani, noppi ɗin ko ɗon naatori. Ko ɗum waɗi ko ndiyan ɗan maskirɗaa ɗan hoore nden, maskirtaa noppi ɗin. Maanaa so a ɓuɓɓinii juɗɗen ɗiɗi no, woɓɓe honkay, hatojinaa honkugol. Waɗu tun ndiyan ɗan ɓuɓɓinaa juɗɗen. Wallina ka sukundu woowaandu ndu fuɗɗotoo fuɗude ɗon. Maanaa si tawi on tigi no mari teeleende, naa yo o haɓɓito ka sukundu ndu fuɗɗi ga. Ka lasli neɗɗo mo maraa teeleende, ka sukundu makko ndu fuɗɗotoo ɗon, ko ɗon mo teeleende on kadi fuɗɗotoo maskude. Maanaa hay si tawi teeleende no ari haa ga, ɗum ɗo fof ko konti hoore nden non, haray kanko. Idan ɓe innay ka sukundu ndu fuɗɗi ɗon, o wallinta juuɗe ɗen, o maska juuɗe ɗiɗi non, o naɓida ɗe ɓaawo, o artira haa ka o fuɗɗi ɗon. Gaynugol ɗon, o ƴetta sapporɗi ɗin ɗiɗi, o waɗa ɗi ka noppi, maanaa nde wootere. O ƴetta njanndu ndun, o waɗa ka ɓaawo nowru, o naɓa nde wootere. Sifa no maskirtee non. Idan, daabit oo ɗoo no haanaa watteede yili e makko moƴƴa. Ko fii masalaaji ɗi o jantii ɗoo ɗin buy, wattanta yiide e majji. Mo bee ko ko woowi yiide kon, maa ko woowi waɗde kon, waɗata. Kono ko jannganten ko fii yo en heɓɓito ka. Si faljere no ton, heɓɓitoɗen nde. Nayi on, ghaslu rijlayni, ko lootugol koyɗe ɗen ɗiɗi, ma alka'bayni, wondude e kolɓule ɗen. Ko wiyetee kolɓule ko ƴi'e ɗiɗi yaltituɗe ɗen ka teppere ley, mana ka dow teppere, hakkunde belerru ndun e teppere nden. Ɗen ɗon ƴi'e ɗiɗi no tawaa e ko lootetee kon. Wa takhlili asabi'ihima, e jagugol, ko wiyetee jagugol ko naadugol kolli juuɗe ɗen hakkunde kolli koyɗe ɗen. Fii yo ndiyan ɗan, fii yirgugol hakkunde kolli ɗin, e fii yo ndiyan ɗan hewtu ɗon kadi. Jowi on, at-tartib. So wattanii yili ka aaya mo Allah subhanahu wa ta'ala yewti en fii salligi, himo ƴetti ko masketee, o waɗi hakkunde ko lootetee ka. O wi'i, loote geece ɗen, looton juuɗe ɗen haa ka coɓɓi, maskon hoore nden, looton koyɗe ɗen. Wo ko waɗi Allah ɓisi ko masketee kon hakkunde ko lootetee kon, ko hollugol en wondema tartiibu on ko farilla, rewnindirgol no o jantori non. Maanaa, si a fuɗɗike, a sulmike, a lootii juuɗe ɗen, a lootii koyɗe ɗen, si maskuɗaa hoore nden, salligi maa on haray boni. Bee jokkiraa no Allah jantori non. Attoroɗaa yeeso ngon, sulmoɗaa, lootaa juuɗe ɗen haa wondude e coɓɓi ɗin, maskaa hoore nden e noppi ɗin, non si lootaa koyɗe ɗen. Ko ɗum ɗo faandaa. Tartiibu on ko rewnindirgol no Allah jantori non ka deftere makko. Jeego on, almuwalaatu, ko jokkindirgol. O anndi rewnindirgol e jokkindirgol mo nani sikkay ko gootum. No serti. Si wi'aama jokkindirgol ko wondema naa ya a taƴindir. Si wi'aama rewnindirgol wondema ko ya warru no jantoraa non. Idan jokkondirgol ngol maanaa naa ya lootu yeeso ngon, joɗɗaa yewtaa seeɗa si lootaa juuɗe ɗen. Si tawii dumunne woni hakkunde golle salligi ɗen, salligi on haray o boni. Ko honno anndorta neeɓi? Ko si tere arane ɗen yoori, a diga gaynde ɗimme ɗen. Jooni on tigi sulmo. O loota juuɗe, o maskoya. Ɗo yo o lootu koyɗe ɗen, tawa yeeso ngon kañum yooriino. Ɗon boni. En faamii ɗon? Idan, wattane yili moƴƴa e toɓɓere nde. Muwalaat ko jokkindirgol, maanaa ko yawnugol. Ka defte fiqh maalikiya ko ɗum ɓe innata alfawru. O muwalaatu ɗo ko ɗum wiyetee alfawru, maanaa ko heñagol, ko salligagol heña. Ko ɗum watta mawɓe ɓe jaɓataa yon tigi yewtu. Ko fii ka fuɗɗiɗaa haala o a wedditoto. Ɓe inna wota wowlu hiɗa salligaade. Idan faandunde nden, ko wota kipu goɗɗum go'o haa wedditoɗaa neeɓa. Koy ko fii si neeɓii, ko ɗum watta? Salligi on bonay, ko fii aray accii farilla. Dabit ɗimmo on, shurutul wudu'i, shartiiji salligi ɗin, sab'atun, ko ɗi jeeɗiɗi. Go'o, inqita'u ma yujibuhu, ko taƴondirgol ko waɗɗinta kon. Wano jooni misal, goɗɗo himo fuɗɗi bawlude, o gaynaali. So o fuɗɗike ɗon salligaade, salligi on o sellataa. Idan ko fii honɗum yaltugol bawle ɗen no tawaa e ko bonnata salligi ka. Idan kala ko taƴata salligi on kon, yo ɗum ɗon taƴu taho, yo ɗum ɗon accu taho, si on tigi fuɗɗo. Ndun ɗon no wona honto, misal wonɗo ka hurgo, ka lootetee ɗon, haaju makko yana e bawlugol, o fuɗɗo. Misal, o hawjana salligagol ngol, o fuɗɗo sooɗaade kisan salligo, hara o gaynaali huntude haaju makko on ka bawlugol, sellataa. Ko ɗum ɓe sappii ɗo. Idan ko waɗɗinta kon salligi on, ko yo ɗum ɗon taƴu, ɗum ɗo ko sharti. Jooni non ɗo masala gooto aray ɗo, wonande marɗo ko wiyetee kon salasul bawl, ma marɗo damul istihada, ma salasul rih, ma ko nantata e muɗum. No ton ɓe tawata heɓay nawnaare. Tawa bawle ɗen hannde kadi ngaandi ndin contrôlata yaltugol bawle ɗen. Tawa say wo ɓasay, say wo yaltay gokku. Oo ɗo, sabu mashaqqa wi'ugol saanga ɗum ɗo yalti wo bee o loota, kanko o ittintinante ɗon, ko woni haray ko yo o salligo saanga waqutu on ɓatti, o laɓɓina hoore makko, o salligo, hara ko yo gaynu salligaade tun, o yaha o juula. Na yo salligo, o habbo. Ko wano noon sonnaajo marɗo e ƴiiƴan wonɗan jokkondirde e makko. Hara ka o yi'ata ɗon fii lordu e ka o alaa yiide ɗon fof, maana kanko no jokkondir, no yaltude tun, on ɗon kadi wa'i noon. Ma marɗo problème perte, ko hiɗo anndi perte bonna e salligi. Ɗan ndiyan yaltay ɗan ɗon danejan, ɗan bonna e salligi o. Kono si tawii ɗan jokkondir hara ɗan alaa taƴondirde, haray kanko ko wonani mo saanga kala o salligoto, ko yo yahu o laɓɓintino, so wara o salligo, kon ko yaltata fewndo ka o salligoto ɗon, maa ka o juulata ɗon, ɓay o maraa feere darnugol, o nanngitirtaake. Ko wano noon woɓɓe no mari sifa muɗum ka henndu, tawa henndu ndun, mana renndu no wondi e gaz, ko nawnaare watta ɗum. Tawa say wo henndu no yaltude e makko, no jokkondiri. Tawa misal taƴondirtaa haa ka o waawata heɓude darɗe nayi. On noon, so wi'i mo, saanga henndu yalti o ko o salligo, en faway mo ko o waawata. Ko fii honɗum? O iwata ka salligeteeɗo. Ko fii ɗo yo gayno o fokkite kaya juulirde hara henndu yalti kadi, o yiltito kadi. Idan maana ko hakkunde ɗon o jindata. O ɗo haray kan kadi so o gayni salligaade, kon ko yaltata e makko ɗon haa o gayna juulude, o nanngitirtaake. Si wonaa ɗum ka lasli, ɗum maana no tawa e sartiiji ɗin ka salligagol, ko saanga ko waɗɗinta salligi kon acciti mo, non si o salligo. Ɗimmun ɗum al Islam. Keefeero lanndataake yo salligo. Tawa e sartiiji salligagol, yo taw hara ko on tigi julɗo. Ko fii honɗum? Ko dewal. Kala ko wi'etee dewal ɗaɓɓirtaake keefeero. Ko julɗo tun lanndetee dewal. Keefeero on ko saanga o silmi, non si o yamiree dewal ngal. Tati on, anniyatu, ko annuyee on. Hakkunde le sooɗagol sembo, laɓɓintinagol sabu nduggu e salligi no ɓadondiri haa. Ko fii goɗɗo si artii no lakkaa no, ko o hatojinta e mum ko lootugol yeeso ngon e juuɗe e koyɗe. Ko ɗum ɗo le kadi woni salligi ka. Mawla hoore nden, itta nduggu ngun, ko woni kon ka sukundu. Idan ɗum ɗo e salligi on no nanndi. Ko honɗum senndindirta ɗi? Ko annuyee on. So a anniyike a salligoto woni, woni salligi. Si tawii na a anniyaaki, hay waɗɗirɗaa ɗo ni wi'ataake salligi. Nayi on, al aqlu, ko haqqille. Ko fii ko haqqilɗo waawata waɗude ɗii ɗi jantiɗen ɗaa naane, rewnindira, jokkindira, maa ko no tawi muɗum, si on tigi alaa hakkil, o waawataa waɗde. Ko ɗum waɗi paykum, boobon wano kun hitaande duuɓi 2, a wi'ataa mo salligo. Si wonaa hara ko honɗum, hara a ekkitay mo woni. Hara ko e ekkitugol. Si naa ɗum, on ɗo lanndataake yo salligo. Feetuɗo wi'ataake yo salligo. Ha? Ko wano non. Idan kala mo hakkille mum iwi, o yamirtaake ngal ɗo dewal. At-tamyiz ko senndindirgol wonande paykoy koy. Paykun kun, wonde o heɓay hakkil. Kono hara o senndindiraali wi'ugol ko haa ɗo lootete, maa ko ɗum ɗo adorte, ko ɗum ɗo sakkitorte. Saanga o heɓi ɗum ɗo wo, si salligi on, o lannde fii salligagol. Jeego on, alma'u tahur, no tawa e sartiiji salligagol ngol heɓugol ndiyam laaɓuɗam, ɗama ɗam jantinoɗen to ka dabit arano ka ndiyam, alma'u tahur, ha? En wi'ino ko alma'u tahur, e ma at-tahir, e ma an-najis. Idan ko heɓagol dabit arano on, alma'u tahur fii salligi on. Jeɗɗi, izalatu ma yamna'u wusula. Ittugol kala ko haɗata hewtugol ndiyan ɗan guri ngi. Nebban, basilin, nebban kaare, kala ko tawata haɗay ndiyan ɗan hewta. Idan ka teral salligi, haray hannde kadi waɗɗike ma waɗugol saabunde. Si ko nebban wujinoɗaa, nebban kaare ma nebban goɗɗum goo, ma hara ko nebban oto wonande gollooɓe ɓen ka mécanique, maanaa e nder ko ɓe wiidata kon nebban nanngay ɓe juuɗe. Si ɓe arii salligagol, ko ɓe waɗuta ko omo, ɓe itta ɗan nebban haɗay ɗan ɗon, ndiyan ɗan hewta ka guri, non si ɓe salligo. Ko wano non sonnaaɓe ɓe tawata ɓen waɗay peinture ka hoore peɗaali muɗum, kamɓe kadi ɓe ittay ɗum ɗon. Parce que wano woɓɓe no waɗa, si tawi ɓe fiili. Idan si ɓe laaɓi e fiilordu ndun, ko ɓe ittu ɗum ɗon, si ɓe looto lonngal, nafi kan ka salligi. Idan wa'i non mèche. Ko fii ɗum ɗo haɗay mèche, waɗɗo mèche haɗay ndiyan ɗan memude sukundu ka maskugol. No annda na lootugol. Kono si no maskeede ko sukundu hondu maskete, ko sukundu makko ndun kanko. Si mo ɓeydi wondugo o, ko e hoore ndun ɗon o maskata. Idan no waɗɗii mo yo sancu juri si mo waɗi mèche, so o salligike, salligi makko on sellata. Sabu honɗum? Mèche on haɗay ndiyan ɗan hewtude sukundu ndu wanoondu ndun ɓuuɓude e hoore makko nden. Idan wa hakada. Kala ko haɗata ndiyan ɗan hewtude teral salligi on, ko yo ittu ɗum ɗon. Ko ɗiɗo jeɗɗi woni sartiji salligi o. Ad-dabitu thalith, lowre tammere nden e ngal damal salligi ɗo, ko sunnaji salligi ɗin. Sunanul wudu'i, sunnaji salligi ɗin, asharatun, ko ɗi 10. Go'o, ko wi'ugol ngol bismillah. Ɗiɗi, assiwaku, gosagol ngol. Ghaslul kaffayni, sooɗagol ngol. Sooɗagol ngol. On anndi si wi'ama sooɗagol, no, ko on ɗum faanda e mum. Ko lootugol junngo ngon haa ɗo ka, kono ka Pular enen ko sooɗagol wiyete. Ko ɗon kadi nanoto, hande lootugol juuɗe. Nayi on, albada'atu qabla ghaslil wajhi bil madmadati wal istinshaq. Ka lootugol yeeso ngon, o anndi ɓe wiino en ɗum ɗon ko farilla. Ɓe wiino naatori ɗon honɗum? Wuyɓagol ngol e sorkinagol ngol ka. Idan sunna on ko ya ador wuyɓagol ngol e sorkinagol ngol non si loota yeeso ngol. Albada'atu ko fuɗɗorgol qabla ghaslil wajhi, adi lootugol yeeso ngon, bil madmadati, wuyɓagol taho, wal istinshaq, e sorkinagol, non si loota yeeso ngon. Jowi on, al mubalaghatu, ko fantingol, ko naɓugol haa woɗɗitoyo, fihima, ka wuyɓagol, hara o naɓay ɗan haa ka daande nder, ha, nder hunduko on fow, ka sorkinagol kadi hara o pooɗay haa ɗan ƴawa dow, so o fiifo. Li ghayri sa'imi, si tawi on tigi wona o hooruɗo. Si tawi on tigi hoora, ka wuyɓagol, ko yo gologolonno ɗan haa ɗan hewta ka daande ga. Wayi non, ko yo pooɗu ɗan haa o so'a ɗan ka ngaandi dow ga, so o fiifo. Idan feƴƴintingol ka ɓurtingol, ka wuyɓagol e ka sorkinagol mo alaa e korka. Dan so on tigi no hoori na yo waɗ ɗum haa yetta baɓɓen nafora ɗon ndiyan hara anndaaki, ma yetta jalloɓe yo ɓeyɗa yaafa. Jeego on, takhlilu lihya, ko jagugol waare nden, maana waɗugol kolli ɗin hakkunde waare nden, yirga haa hara ndiyan ɗan hewtay guri ngin ka ley sukundu. Wano misal, si on juuri ndiyan hoore ɗo, ɗan jokkay woni sukundu ɗun ɗan jippo. Idan wokkude nden ley ga heɓata ndiyan. Ko ɗum waɗi a jagay fii yo ɗan naatu, ɗan hewta guri wongi ngin ka ley leeɓi. Alkathifati, sukkunde nden. Si tawi no yayli, no annda ndiyan ɗan hewtay. Jeɗɗi on, taqdimul yumna alal yusra. Ardingol ñaame ɗen e hoore nane ɗen e fof, ka juuɗe, ka koyɗe, ka, ha, ɗi noddi ɗi ka? Ka juuɗe e ka koyɗe. Amma ka noppi ɗin ɗo maskidete nde wootere. Noppi ɗin maskidete nde wootere. Ɗon na nawru, maska nduɗo, si gayni maska nduɗo, a maskiday ɗi nde wootere. En faami ɗum? Ko ɗum waɗi ka salligi be darten sifatul wudu ɓurta e wallitaade fii wata en falju e muɗum. Sifa no Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam salligorno non. Jeetati, al ghaslatu thaniya wa thalitha. Lootande ɗimmere nden e lootande tammere nden e kala ka waɗetee ton laabi tati. Sooɗagol ngol, wuyɓagol ngol, sorkinagol ngol, lootugol ngol yeeso ngon, lootugol juuɗe ɗen haa ka coɓɓi, e lootugol koyɗe ɗen, ɗum ɗo fof ka bee ko tati tati. Amma maskugol hoore nden ko nde wootere, maskugol noppi ɗin ko nde wootere. Donc en faami ɗon ka. Lootande aranere nden, si nde hunni, si nde huuɓi, ɗimmere nden ko sunna. Kono misal, si a looti lootande aranere nden, hara no lutti waadere ka ɓuuɓaali, lootande ɗimmere nden nde wonta e farilla. Idan lootande ɗimmere nden e tammere nden, ɗi woni sunna wo si tawi arano on huuɓi teral looteteengal ngal, ngal fow. Ko on tuma ɗimmal ngal wonta sunna. Si tawi aranal ngal hunnaali, lootande ɗimmere nden kadi haray ko nde farilla, sabu waadere nde accuɗaa nden. En faami ɗon? Jeenayi, dalkul aada, yirgugol tere ɗen, maana na juurugol tun, ko yirgugol. Ko ɗum waɗi buy ka pompi no falja. No falja. Fanɗingol ndiyan ɗan no ɗaɓɓa. Wonde si ndiyan ɗan no fanɗi, a etoto, junngo ngon reway e teral ngal fof fii yo waaw ɓuuɓude. Mais si no ɗuuɗi, wonde a accay goɗɗum goo. Ko ndiyan ɗan ɗuuɗi kon yejjintinte yirgugol. Sikka fof ɓuuɓi, acca ko ɓuuɓaali, ma lutta ka a yirgaali, hara a wattanta yila e mum. Kono si ndiyan ɗan no ɗuuɗi, a annditata waɗugol hondu ɗo yirga hakkunde, ko jagugol hakkunde kolli juuɗe ɗen wo koyɗe ɗen wo. Ɗum le fof e mum ko ka farilla tawa. Idan no tawa e ko ɗaɓɓa yirgugol. Fii tuundi ko wonta ko yo iw. Woɓɓe si tawi woni ɓe salligike ɓe gayni, fayda a tawa ɓe hoynu. Ɗon ko ella, ko on tigi yirgay. 10 on, addu'a ba'dahu bil ma'thur. Du'agol, du'a tabituɗo on ɓaawo salligaade. Du'a o, mi sikki ɗen anndi mo ka. Kanko hunji mo janngana en mo. On tigi gayni, ko no wattata ɗo? Aha. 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 Allahumma ij'alni waj'alni minal mutatahhirin. Idan, o du'a ɗo, anndi ko du'a ɓe wi'i. O anndi ko seedagol e du'a. Ha? Ashhadu an la ilaha illa, wondude noon e du'a, Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Haray jooni en daroto waɗo. Haray ko dame ɗiɗi ƴettuɗen hannde, watti e dame tati ka feƴƴunoɗen ɓaawo. Ha? Hannde en ƴetti ɗiɗi, tawi en ƴettino tati ɓaawo. Idan fof mum en heɓi dame jowi janngaaɗe e dambugal ngal, haray rewtoɗen moƴƴa. Inchallahu taala, yo Allah subhanahu wa taala e hawrindin en e ko o yiɗi, o yarli, arsika en e fof ganndal waɗangal barki. Wa assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ewa. Ɓe maaki en waɗu lande jowi. Naam. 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 Maanaa ɓe lanndi wo ka salligagol, woɓɓe waɗay honndu ndu, woɓɓe waɗataa honndu ndun. Honndu ndun, ɗun ɗon ko lonto gosordu ndun non. Maanaa si, kono wuyɓagol ngol naa honndu waɗete. Wuyɓagol ngol naa honndu waɗete. Waɗugol ngol honndu ko si gosordu alaa, waɗa honndu ndu yirga ñiiƴe ɗen e ɗakkudi ndin fii yo ndi laaɓu. Idan kon ko watta ɗon ko konti gosagol ngol non. Si naa ɗun, si gosordu no woodi, naa honndu ndu o watta. Ko gosordu ndun o watta o yirga. Naam. Maanaa ko ɗun waɗi ɗun ɗon kontataake ka wuyɓagol ngol laabi tati. Ɗun ɗon kontataake nder ton, ɗun ɗon ko ka gosagol konta. Naam, wallahu aalam. Awa. Ɓe maaki si ga timminay gootal no ɓaawo. Naam. Ɓe lanndi si tawi nde on tigi no loota koyɗe ɗen tawa yeeso ngo yoorino ma juɗɗe yoorino, si tawi salligi on boni, maana haray holli yowondira, jokkondira. Ko fii ka be ko laabi tati wona looteede. Jooni non, wano hoore nde maskugol ngol ko nde wootere wona naɓeede. Idan, si tawi hiɗa jokkindiri, yeeso ngo waata yoorude hara koyɗe lootaaka. Si no jokkondiri. Si yoori tun haray neeɓugol waɗi. Allah dandu tawde ko nguleendi yornata ɗun ɗon e yaawde. Ndin ɗon nguleendi kara han goɗɗo wuurata e hoore muɗum. Maanaa, so a hibbi ɗo ndiyan no lanndi tan fii yo henndu ndu wiifuɗu haa ɗun ɗon yoora. Donc, si tawi yoori, donc haray tan on juuti. Si tawi naa ɗun, si tan on juutaali tun, misal, si tawi ɗa jokkindiri, a nannga haala, jokka haa e huunde, so a hittini, ɓay ɓe inni alfawru, ko yaccagol, si tawi hiɗa heñaade, yoorata. Si tawi hiɗa heñaade, yoorata. Jooni non, si ari yoorude, kono haray ɗa heñi, a mara problème. An ko yamiraɗaa ko ya yacco. Na yoorugol ngo ma anga, ɗun ko daabit on non, kono no anndorta neeɓi. Ko ɗun ɗo. Kono si naa ɗun, si tawi hiɗa salligaade no wowɗaa salligorde no, a jillaali huunde e haala ma e golle fus. Parce que woɓɓe no yana jooni, wano téléphone ji ɗin hannde. Fuɗɗoɗaa salligaade, lootaa juɗɗe, sulmoɗaa, lootaa juɗɗe ɗo tun goɗɗo nodda. Waɗaani tun tawa ko mo faamnoɗaa yewtude mum, no yewton. An a wattanta yile mum, parce que hiɗa yewtere, kupoya. Tawa tere ɗe fof yooriino. Donc, ya fuɗɗito salligi o. Si a continue ɗo, haray ko bonɗo jokkuɗaa ɗo. Ko ɗum waɗi si wayi wara noon, gayno heña. Wona fana appel téléphone, nde himo gasa, fayda haray a gayni salligaade. Naam. Ɗo yo kuppu haray a gayni salligaade. Tammo on ɓaawo ga. Naam. Ɓe wona taamatooɓe, no wiya taamatoo ngol ko ka leydi. Jooni noon ɓe adday ɓe hayre e nokkuure maa ka jaami'u. Nde mawle haa nde newɗa few few. Nde wona ɗon, kayre ko labitiinde aamuɓe maa taamatooɓe tun, hara arɗo o ƴetta nde. Est-ce que haray ko ɗaɓɓa ko honno ɗum woni rewi? E ɓe adintinani en gokku, parce que ɓe lanndike en fii ka taamamuye. No anndaa noon, hiɗen ka salligi taho. Kono gasa en gayna e langol ngal si aroy ka taamamuye. Kono ƴetten. Hayre naadeteende nden ka nder juulirde, ñaawoore mayre e ñaawoore tapi on e ndelo ngon ko gootum. Taamataake e hoore muuɗum. Si tawii hara bee naadee ka juulirde, ko mbullaari, waɗee e pileeti maa e karto yaajuɗo, haa hara noone leydi ndin sansaali. Kono si wonii hayre, nden ɗon si ɗa faalaa a ƴettay hay fettuɗaa nde e concol a yi'ataa batte. Jooni haray ko honɗum wonɗaa maskude? Minhu on ɗon ko e honɗum iway? Maanaa on minhu ɗon, maanaa ko haani nde hiɗa salligoo, wooday ko nangi newe ɗen. Ko kon ko nangi ɗon newe ɗen ɗuuɗi fanɗi, ko ɗum ɗon wujataa ka fittataa ka yeeso e ka juuɗe haa ɗo. Jooni non si tawii ko wonɗaa taamorde ko huunde alaa ton, haray no wayi wa taamiiɗo ka maadi ɗo ka. Hayre wonde nden nder ga e ndi baadi ɗo no serti, fuu serta. Kadi annditu wondema ka juulirde wonɗaa naatude. Ko haani kon hara a naatiday e laaɓal. Idan si a ari, taamo ka yaasi, ka mbullaari yaasi leydi ndi ton, non naata. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Ka yaasi tande juulirde nden, taamo ɗon si naata. Aray ko ɗum ɗo wano ka men ga, ɗum ɗon problème alaa. Ko wano leyɗe goo, so a yehi woni yi'ugol leydi ko problème e maaɗa. Maanaa nokkeeli goo ɗum ton, so a wi'i taamagol, maanaa a tawa e ndiyan ɗan no ɓurma hoyande wi'ugol. Parce que a yi'ataa leydi ndin few, nokku a yi'ataa. Maanaa si a yi'ay ɗum ɗon bee yaha e fayda yalta saare ndin few, si waawa yi'ude ka wi'ataa a yi'ay leydi ndin no ndi tagirano. Mais si tawi woni ko glace, wonɓe ɓen ka pôle nord maa ka pôle sud, ka hoore glace ɗon kamɓe ɓe taamoto. Ko fii ko ɗum ɗon woni leydi ndin, as-sa'id. Maanaa si en finii ɗo bimbi, en tawi ɗum ɗo fof no waɗi neige, hara ko a duwaaɗo taamaade, ka hoore neige ɗon taamotoɗaa, a maraa problème. Kono wota eggin naada ka nder juulirde. Mi anndaa si tawi masala on ɗo faamike. Naam. La, tartiibu on ko yo on tigi sooɗo. Sunna on, ɓe inni woɓɓe waɗay ndiyan ɗan ka maɗɗoto taho ndiyan ɗan si sooɗo. Sunna on ko ya laɓɓin juuɗɗen taho. Non si gollitiraaɗe ka laɓɓintinorgol. Si a ƴettii ndiyan ɗan, a maɗɗike ɗan, a sooɗaaki, a maɗɗoto tuundi. Jooni non, ɗan maɗɗetee ɗan ɗon no ɓadondiri moƴƴa e ko hewta kon ka reedu. Idan ko ɗum waɗi ɗum ɗon haray waɗataake. Mi yi'ino gooto ley to, adi mi yi'ide on onon. Jooni fadee lan, ko en heɓi jelu? Gooto. Ko ɓee ɗo atti townude. Ɓee to mi atti yiide. Ko ɗum e mo ñaawete. Jooni onon ɗiɗo accane gooto. Na? Accanii ɓe, kamɓe kadi woɓe accanii mo. Amir, kono maa ko ɗo. Ɓee ɗo ɓuri wonde mawɓe. Naam. Naam. Wo si naatoowo ka diina no haani fembagol. Si tawi ko sonnaajo kanko kadi si o femboto. O, mi yi'aali hay nokku e beru ko min mi janngi kon, wondema naatunooɓe ka lislaam ɓen, ɓe fof ɓe fembino. Woɓɓe non no fembo. Kono wondema bee o fembo, ko naadata mo kon ka diina ko konngol ngol. Wono oya ka Perse, ko ɓe haɓata Perse ɓe ɓen, wooduno e maɓɓe naatuɗo ka Lislaam. Tawi ɓe fotti ka jihaad. O wi, "Ene, ka diina mon, mono naatude e makka ko on no warrata." Ɓe longini mo ɗon shahadatayni, o turni ɗon kisan, o fewti ɗimmooɓe makko ɓe o ardunoo ɓen e muɗum. O haɓi ɓe, o waraa ɗon, o naati aljanna. Maanaa, o sujjanaali Allah sujudeere hay wootere, o fembaaki. Kono si tawii no hara misal ɗum ɗon ko sarti ka ɗuma, no gasa winndeteno ka defte. Min non mi yi'aali no winndi, ɓay no haray ɗe wondi ɗo e cheikhuɓe buy haray, ɓe waawi en ɓeyditinande si tawii no ton. Kono mi yi'aali hay nokku wondema on tigi femboto. Amma non si ko sonnaajo kan no anndaa hay ka hajju. Ko tawata ɗon Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, yamiri ɓe yo ɓe fembo, parce que ɗon no tabiti fembete. Kono hay ɗon sonnaajo on kanko ko yo mooɓu sukunu makko ndun, o mekka gokkunni hoore sukunu ndun, o ɗuytata seeɗa. Kono o yamirtaake fembagol. Ata. Mboni. Naam. Idan maana, ko farli kon si on tigi wowli konngol ngol, ko lootagol lonngal. Ko fii no annda, haray pellet, haray lonngal heɓii mo. Maana, e ɓe on tigi helli faa heɓi ɗon, haray ko waɗɗinta lonngal, woodi ko heɓi mo. Ko ngal ɗon lonngal o yamirte waɗugol, amma fembagol ngol, ɗum ɗon ko si o yiɗi. Hiɗo anndi hay Khaalid, ɓay woni o silmi, o faalano ƴettude, ittude hay kaafa kan. Anndi ɗum ɗon no ara. Wonde on tigi si so'i wondema ko ɗi conci ɗi o yeddirno Allah maa ko, maana o faalete ittude fow fii ɓooragol e fow e muɗum. Kono ella alaa e mum, kono ɓe wi'no Khaalid hari ka kaafa maa ɗo no satti e hoore julɓe ɓen, yo ka wonu sattuka kadi e hoore heeferɓe ɓen. Ɗen anndi ko kan Allah subhanahu wa ta'ala waɗi sabu udditude, waɗi sabu udditugol nokkeeli buy e nder leydi ndin, e naade l'islam e nder leyɗe ɗe. Hada, wallahu a'lam. Idan haray jooni mi maanditike ma si tawi Allah accii en ka ngurndan. Yontere hannde haray ko an mari priorité, inchallah. Assalamu aleykum. Kañum kadi Oustaz Diallo kadi ɓe ngadduno e maaroɗe, sabu Allah no bayan Oustaz Diallo gooto ɗimmoojo mo. Aywa. Aywa, toon. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray noon, en jarni karamokooɓe meɗen e moƴƴa, en jarni jamaa on kala ko tawde Allah. Allah faali en darsuuji ɗin, warsika en gollitirgol. Haray so ɗum ɗon feƴƴii, haray yontere juma feƴƴunde ɗo, ɗum woni juma aroore ɗo, haray eɗen jogii bayaana waɗoowo ka men ɗo. Haray no wonande geliiɓe ɓen Oustaz Jaabi, en anndi ɓen ɗon ɓe jeyaa e halfinaaɓe commune on Ratoma ɗo. Haray ko kamɓe ahoduɗen, inchallahu taala, ɓe sento nden ñande haa ɓe himna ɓe. Nden ñande ɓe sento ɗo, ɓe waɗana en e yewtere no woowi ɗum hakkunde futuro e geeƴe. Haray kadi so tawi ɗum ɗon feƴƴii, haray en geri programme hajju ngun no ɓattaade ɗum. Seeɗa seeɗa, eɗen tori Allah yo tawru en, o newnana feere ɓe heɓaali ɓen, kamɓe kadi o arsika ɓe no ɓen seenoroo toon ɓe hajja. Seeniiɓe ɓen o arsika ɓe e dankagol ko wiyetee kon hajju maɓɓe ngun. Haray ɓe maaki en anndintin, wano premier imam men on ɗo, e ɓe jogii agence. Agence ko woni? E innde agence maɓɓe on ko Salam. Haray programme ji buy no jokki ɗon duwaaɗi anndintineede, kono ɗo ko taɗoɗen tun wonɗen waɗde. Ka raɓɓinigol e jogii agence ji ɗiɗi. Ɗen kadi agence ji ɗin no ɗuuɗi moƴƴa e nokkuyel ɗin fof, tentinin ka men ɗo enen kadi. Kono haray nde tawi tigi ɗin fof haray ko sabu, haray ɓe maaki yo men anndintin jamaa on, haray men teddinira ɓe. Haray no jogii agence ji ɗiɗi wonɗi e innde men ka juulirde ɗo. Haray ko teddungal jamaa on no ɓattortoo non, en aroyay jantagol innde agence ji ɗin e programmeuji ko yaadata kon e muuɗum fof, inchallahu taala, en aroyay jantagol, jonnen kadi information ji ɗin fof e carte de visite, hara ko no faamortoo, ɓay haray tigi ɗin fof ɗin geɗi, haray ka aduna ɗo o, ka laakara o, haray ko sabu, eɗen toro Allah yo Allah hawrinde en e sababu nafoowo, haray ko teddungal jamaa on. So Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray kadi fii bayaana on yandi, holliten ka seenorɗen woo, ɗen geliɗen karamokooɓe ɗen wonande geliiɓe ɓen. Haray ko limmooɓe Oustaz Mouhamadou Wuren ɗoo, e geliɗen filmi ɗum moƴƴa, goreeɓe Oustaz Boubacar Mari La. Kamɓe e maɓɓe, hiɓe jeyaa e nokkeeli ko ka ɓe duɗodi, ko mi itti e juuɗe Oustaz Boubacar Mari La, ɓe wannoo ɓe arti ɗan ka weendu ɗoo ɗoo, ka Imam Bobo, e Allah inno ɓe yaafo ka ɓe julnaynoo ɗon. Haray non ko en ɓeydi wattango ila seenoɗen, seenoɗen e ɓeynguureeji ɗin, haray en heɓay nafoore moƴƴa. Haray kadi jamaa on tongetaake fota. Inchallahu en waɗen njuɓɓudi, tawa fewndo ka daretee ɗon, ka tawata haray gooto haray ittaaki. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray waɗen fene ngal taabal ɗon ngari haa ton, ndaaren no ɗuma ɗon.